Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe e Jeygol Blacko TV. Mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake nder tinnoje meɗen ɓawo wakkatire juunde seɗɗa nder kosi en gaddayino vidéoji ha chaine meɗen Jeygol Blacko TV ko watta asawere. Non ɓe nder moɗon bolwani min bindani min ɗo jamto dede koni jamnum wayri wadugo vidéoji. Ɗuɗɓe nder moɗon mbi min kaɓani dede vidéoji man e ko nandi be man. Min matina diga hande min lortake min puɗɗita waddanko vidéoji dede no ɓerde moɗon giɗi ko salino man ɗo mi waɗino soyde satai seɗɗa miɗon habda be paɓɓoje, amma mi yamditi yotta kam mi yetti on sosai be du'ayeji ɗe gaɗanɗo e yam barkanteji ngam mayro mi lortoke banta mi matini on mi puɗɗita waddanko vidéoji dede no marɗon haaje. Non vidéoji min gaɗi ha min tindina hande lawol ngol a tokkata a modifiya inde maɗa ha Facebook, a sanja inde maɗa. Exemple bana min miɗo windi inde am Adam Harun ko Adam bin Harun, mi yiɗi mi ɓedda hunde fere ko mi yiɗi mi usta hunde fere ko mi wofino e ko nandi be majum. Mi tammi ko salino fo en gaɗino vidéo man, amma waɗi balɗe ɗiɗi mi tammi ɗum ha ɓen wonɓe nder groupe ji meɗen ɗi WhatsApp ɓen gaɗani ɓe tindinore mayɗo en tindini dede no ɗum warate. Ɗuɗɓe nder moɗon pe'inanami ƴamɗeji man ɗo sosai dalila man ɗo mi wi hani mi waɗa vidéo musamman mi yerɓana en ha chaine meɗen Jeygol Blacko TV heɓa en ciwto dede ko nde sewto en gaɗi vidéo man en gati ɗum dede. Ɗuɗɓe nder moɗon yake fere wiya wakkati winduno inde muɗum a tawa waɗi laham na non ha no windira e windi non, ma bo wodi ko yiɗi ɓedda, ma bo wodi ko yiɗi usta ha inde muɗum man ɗo ni, amma anda lawol ngol tokkata ya modifiya inde man ha Facebook. Dalila mai ɗum min mbi hani min gaɗanan vidéo musamman dow majum on dara dede no ɗum warete. E non bo wato mi yiɗi mi fe'inana on ƴamol, mi yiɗi onon ɓe hoore moɗon on mbiya min wakkatire nde giɗɗo min gara ko waddango on vidéoji ha Jeygol Blacko TV YouTube, wakkatire nde giɗɗo min gara ko publiko vidéoji man ɗo, ngam miɗo mati noon dede ko salino min non no gaɗa vidéo to min publi vidéo to hakkilai ko ngol waɗa 24 heures de tan ni ko balɗe ɗiɗi ngol heɓi himɓe dari ngol heɓi views ko watta ujunere ha ko ɓurata. Amma ɓawo ɗo min geto min publi vidéoji mai ɗo haɗi keɓa views mai ɗo ɗum ɗo ɗaya ko onon min goni acciti wallitago min partajugo lienji man ngam ɓawa on no partaja lienji man wane e ko bo wakkatire je min publiata vidéoji mai on onon bo on ngala wakkati larugo vidéoji man na mi anda. Dalila man ɗo mi wi ha vidéo ɗo mi mari haje on mbi'a min wakkatire nde giɗɗo min gara ko publiyango on vidéoji man fajira na 6 heures du matin na fajira, ma bo 12 heures nyalawma, ma bo 18 heures ɓawo mangariba miɗi on mbiyami. To fajira jamdi 6 fajira ma on mbiyami, to 12 heures ma je nange on mbiyami, to 18 heures je mangariba bo on bindanami banta on dari ɗon ni on mbawi windango min les babal commentary min daran dede ɓen commentary ji en ɓuri ɗuɗugo fu. To fajira ɓuri ɗuɗugo ma min dinga publigo vidéoji man fajira, to ɓen wiɓe kikiɗe bo min dinga publigo kikiɗe, e to dede nyalawma nange ɓurɗo yiɗugo bo min gara ko publigo ɗum nange, ngam wakkatire nde marɗon haje wakkatire man hani minon bo min publiyana on vidéoji mai ɗo e wakkatire ɓurde ni leɓotirgo be moɗon nde marɗon wakkati on ɓuri larugo vidéoji man e ko nandi be man. Ngam ɗum bindane min les babal commentary, bindane min les babal commentary on mbiya min kaza marɗon haje, minon bo min liman min giya ɓen wiɓe toye ɓuri ɗuɗugo, ngam mayɗo min puɗɗan waddango on vidéoji wakkatire man ɗo heɓa dede no dari ton ɗi no ɓerde moɗon giɗi. Mi tan min pamani am sakiraɓe, ngam mayɗo ta en gejjutu ko puɗɗunoɗen tindingo ko man a modifiata inde maɗa ha Facebook, ma bo a chanjata inde maɗa ha Facebook, ngam mayno en dille nder vidéo may ɗo heɓa gi'en dede no katami salorago. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo les seragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Non tan gejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo mai ɗo ngol fottani on. Ta gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gara ko waddunogon vidéoji tilimɗi. Non miɗo toro on ta gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ɗo ni to en gaɗi sakiraɓe en nasta e dede ha nder Facebook meɗen, nda Facebook am banni, ɓawo to min nasti nder Facebook am maɓɓitake, to Facebook maɗa maɓɓitake banni a yiɗi a modifiya inde ha Facebook maɗa, a waran dede nda ha alama didi ɗi tati mi tammi on dari ha mi cappani on ɗo, a waran a clica dow majum banni, ɓawo to a cliki dow majum a dirtoto les, ɓawo to a dirtake les sai to a wari dede nda ha chatol ngol ɓe windi paramètre et vie privée, paramètre et vie privée mi tammi a lari nangol ɗo ha avant dernier ɗo, sai a wara clica dow magol, ɓawo to a cliki dow magol banni ɗum waddantama, to ɗum waddanima banni sai alors a wara nasta ha dede lignol ngol ɓe windi paramètre ɗo,
ɓawa to nasti ɗo paramétre ɗo ɗum waɗan recherche banni ɗum waddantama. ɓawa to ɗum waddanima banni sai nasta ha lignol ngol arandewol ha information personnel ha lignol arandewol sai a wara clique dow magol banni. ɓawa to a clique dow magol sai a wara deidei nda général ɗo ha ɓe windi non général to a tasirake ɗo nda inde deidei compte Facebook am man ɗo sai a wara clique dow majum banni tan. ɓawa to clique dow majum ni ɗum waɗan recherche sai ɗum waddunima déjà mi tammi on dari ɗum wadduno yiyam. nda déjà arande ɗo ma deidei ɓe windanimi prénom ɗo windi Adam. nda je haragare ɗo bo ɗo windi non kanjum bo ɗo windi Bin Harun. nda ɗo je ɓe windaniyam deuxième prénom ay inde a wawan a waɗa inde tati, a wawan a winda inde maɗa a winda non prénom et deuxième prénom, ça dépend deidei no a mari haje waɗugo. jotta to wodi ko ɓe mari haje ɓeddugo ɗo ko ɓe mari haje ɗustugo mi wawan mi ɗusta ɗum. to ɗon a warata a sanja inde maɗa deidei ko a mari haje. nda a wawan a nasta deidei nda dow Adam ɗo a wara itta deidei ko marra haje man fu a ɓedda deidei ko marra haje. a waran ha Bin Harun ɗo bo a itta deidei ko marra haje fu a ɓedda deidei ko marra haje. to wodi ko bofunoɗama deidei a wo'ina ɗum. jotta exemple en gaɗa mi wara ɗo mi wawa mi winda hunde fere deidei Adam Bin Harun ko mi winda Usman ko hunde fere ko nandi ɓe manni. amma sai a wata hakkilo boɗɗum deidei ha bindi ɗo. nda ko ɓe windi ha bindi ɗo ɓe windi attention, si vous changez votre nom sur Facebook vous ne pouvez plus le modifier pendant 60 jours. to ha sanji inde maɗa ha Facebook ɗo jotta a fotai a loro a wi'a modifiyan inde mana sanjande pendant ko watta ñalde 60 yeso dow ɗo ka a fotai a sanjande sai ɓawa balɗe 60 ko watta lebbi ɗiɗi on nden a wawata wi'ugo a modifiyan inde maɗa go. to a septi banni man ɗoni a sanji a modifi deidei ko modifiyata a timmini sai a wara deidei nda ha lignol ngol ha deidei apprécie du changement sai a wara clique dow majum tan. to a modifi ko a modifiyata man a timmini. ɓawa to a modifi a waɗi banni ɗum waddante inde man banni a lari ɗum waddaniyam nda indeji kanje ɗiɗi. nda je arande ɗo ma Adam Bin Harun, nda je deuxième ɗo bo Bin Harun Adam. ɓe wi'am mi sufta ndere mi yiɗi naftirgo. to mi sufti je Bin Harun Adam ma sai mi wara mi clique je les. to Adam Bin Harun mi sufti fu mi acca je dow mai tan sai mi loro mi wara nda ɗo ha ɓe windi enregistrer les modifications sai mi wara mi clique ɗo enregistrer les modifications man. to mi clique dow majum ni déjà mi tammi a lari ko ɓe gaddaniyam a windaniyam ɓe windaniyam mot de passe. sai mi waɗa mot de passe am je Facebook heɓa ɓe confirma ɗum min man ɗo sai mi wara mot de passe am tan. to ko waɗi ngam min mi sanjai inde man mi yiɗa sanjugo inde Facebook am tan mi waru ha mi holla on. to a wari a waɗi mot de passe maɗa je Facebook maɗa ɓe confirme ɗum an man ni daga ɗon ɓe enregistrera ɗum tan inde mai ɗo modifié to a laran inde compte Facebook maɗa deidei changeake. amma to a waɗai mot de passe ma to a anda mot de passe maɗa a fotai a change ɗum ngam ko waɗi ɓe giya ɗum goɗɗo on to hakkilai pirati compte ma ko yiɗi pirata compte maɗa ha sanjanma inde. sai to a waɗi mot de passe maɗa nden deidei a wawata sanjugo inde. ɗuɗɓe nder moɗon ɓen ɓe pirantanta compte ji ɓe a yiya ɓe gari ɓe sanjanima inde compte andu ɓe kefti mot de passe maɗa kode sécurité je Facebook maɗa kanjum tawata gaya goɗɗo naftira compte maɗa ha o sanjanima inde o sanji photo profil ma e ko nandi be majum. mi tammi bawoni sakiraɓe to ɗon lawol koygol ngol a tokkata a wara modifiya deidei inde Facebook maɗa e ko nandi be man heɓa deidei a sanjande. mi tammi deidei tindinore mai ɗon nde fottani on amma ɗon jarama ɗon deidei dammuɗum de tindinore nde min ɗacco min gara min tindina en nonnoon ta gejjite wallitago partage ugo vidéo ji man e ko nandi be majum e commenti banta mi matini on bo wakkatire nde en giɗɗon min gara ko waddango on vidéo ji fajirana ko nangue ko kikiɗe mi yiɗi on bindana min less bawol commentary 6h du matin na ko 12h ko 18h on bindana min less bawol commentary min dara deidei ɓen ɓe commentary ji mumen ɓuri ɗuɗugo fu deidei wakkatire mai ɗo min garta ko waddango on vidéo ji. nonnon ko laran publicité to on lari publicité ha arande vidéo ji amin ko chaka maji ko ragare bo kabde ndare ta chale sei to on dari vidéo mai ɗo nden na on continue a larugo vidéo amin on ɗo amma to on jarama ɗum derrawo moɗon Adama Haruna sei to en fotti ha vidéo tammi goɗo warugo yeso. assalamu alaikum.